السلام عليكم دان تربيت دان عاجم سيول سجل كان جدنا الله جود النلاد صلى الله عليه وسلم ان كان فوين جوي فوين كريم اوجوجي دي يالتن دي لان كدي كين فوين بايمي هولكو هولكو دي وني دال ممكن هاوني مسيت كون ودي تشجي نون كون هدي يالتن دي مودي هيت بانغا غور سابدوم تشجي دي كدي ماي ماي مي تشجي ري موسيب دو غوتو وصار سون جومان اووي سو تيوي ajugi mo gal adani cherno ma Allah wadi cherno ma maaji ko bibbe be jey gallo dum ko gonga sikala so tay bibbe cherno ma be kabe e ma jaltini mo galle der ay hat wallahi bon ay hat bi cherno ma so yaltini mo galle mo yaltu galle ade jogi dur ayat ko wana don woni halaka halaka est ce bi cherno yaltini yaltini almudu ko dum woni halaka hol dalilu mo jomum jogi wi cherno ko bi cherno mum yaltini dum galle don don jardi puti min nam mami hal mi andas ma wel wala ma nit kono kaldirtumi non ko pour gandal pour anka jango jam hedotobe aduna juuti ko ngal cherno abdul karim so kanko ala biihu mo ganduda ni ala wayen dar dum ni darma on ni ko adi fu wala dum bi cherno ko so kawray mum tan dara dum darma ni والله واو شي عبد كان سو جيمنا نو شي عبد كان سو ده ما شاء الله كو ودي الله لا تري تشر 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 كو باو دو نهدي كو غاندو ديك نهيرتي الحمد لله رب العالمين 2006 2007 من جهه مدينه باي حالك مال الحال ان شاء الله مي مدا حالو من جهه مدينه باي دي من جهه مدينه باي بيب دي تشان الحسن دمبي كو فرينا تشان عبد الكريم سوني ha en acci bidde mum gile sanki faade joni be njita hadarna wadde don be njiyan jomu njigi lijazuji e yende mabbe be itti lijazuji be ndoki ismaila so be ndoki abdul karim be ndoki muhammad al amin be ndoki abdullah so kedde halaka ni fe halaka ko hal ngandami hal me ko kalam ko huunde wonno be halta pour anka naare neppi yimbe be di lijazuji dum di ngaddi chadiyal yalla yafu لجاز من غير داف شيخ تيجان توتما فشيخ تيجان جيمين كالي كونغول شيخ تيجان كالمو توتي كوكانغو توتي كالمو توتي توتي كوكانغو توتي نون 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 ها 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 شيخ اون شيخ تيجان لجاز مو ايتي او يميري يون يو نيب هنا ماكو يو توتو خليفه نانغام يو توتو خليفه نانغام يو توتو او لجاز هبام او لجاز لي هبا او لجاز مي هبا اندي ار تدنيرا وندي o ko moodo almudu walla moodo galle walla ko almudu chaadu kañum so so tawi allah wali joomu wi mi yaadane lijaaji mun dum hol nyaawol mi yaadane lijaaji di kebben di be do bibi chanas ndem woni ko hadde e yam billahi wallahi tallahi e barke molana cheikh ramis ko non on dum bi mi mi rata inde ko non o wi waajbe ko koy hadde makko dum non baade kitti mi lijaaji kanko wala wala hen hande wala hen jangu ma allah wada non lijaaji di mbi non ko kayetaaji lijaaji di yara hay nokko di lijaaji non di yara hay nokko non de wala lebbi tati lebbi nay o wadi organiser mawlud makko min ngari mi ngarti otoji didi oto goddo ari ko hedde futuru moni afuji otoji tati jaggu bilaw cheikh tidiane wadde tarbiya ngandi ko andire ko ndi ha mawlud o pari o noddi min ismaeil so subhanallah o wi kam tinno no feewi an almunna be ko gondi sirto ko jofu be jogi da wattu namda dem hadaye modu parce que ko waabe khidma dum ko min ismaato halimi suuday hay gorde hay gorum suuday kadi mi suuday ke wattu namda dem nangam ismaato so ko cugule bangi dum kon non alhamdulillah rabbil alamin ko fayi mi rutti ma galle mi noddi suhaabe mi yewdi ma woni yewtere pour programme o holno yar kala kala mulud alim to de parno on jammo wala ñene wax wona mool heedo wadde bofu wiye a haana ene mbaade mool nangam mool sha abdu ko so nangam so fari nangam dum nangam nangam yenti min mbaade botu bato wiya ene jogi fodbe halde en parane halde bato ndimin ngari minen minen wiite ko min bibbe cheerno joomum be ndimin ngari joomu wi min a haano e min mbaade nangam kon non gollo afra ko ko sanjata wobe ngaddala min boni ni nangam ni na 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 o wi bibbe cheerno makko nangam e nangam be miyam bi abdullah so on ummi badi wi ne jabu ndiram ko wodi wi ala wopu hala min jehi
afami de min jehi de ko wadana programme oustaz ahmed baho garo cheikh abdul baqi dem ko garo cheikh bajuf ko garo ko min yebbi ko ngalam garmi ha galle on do mo biiton kala momi dum o yimer ko hande mer ko hande be ngar demil de mi yaani de ngon ko habdem an ka gasna da gaska afami e be popa kel ada amal furina de hebona de gaska ni ne min jabi ko ngol ndimi mi mi nyaaga allah danje cerno fado hami asne ngaska saha mede mede am imbe fobine ken min jabigul kongol do non hulan jomu nda al no allah wadar kedi on mulud yonti e der mulud mo mbita mulud cerno ma ko mulud ko ngandada ko tottudum fofu ma derma e bowal ma on mulud pona da yiri ko nyuuni fiide neddo nangal silam ma choppa nyuuni mo barake namadu lakhara kono ala ko wonde sabab kur wonde almudu be yo mad fere pi kare Abdullah so minyamu ñeneen kañum kuppi kontoro parce que kongol won kongol gonugal haalen hen kongol welan azdo fi Abdullah so kuppi kontoro be suhabe gummi ndari mbi ne timine onan der galle est-ce que dum non est-ce que dum non haalam de dum don wadi jomu ma sha Allah ni ko sikuno sik yi ko dentil toksel en ar fuddi tan ar ene ciabbe kanko kay mungo ene jogi garantie fuure wadi doole ndo fuddi tan meenu dem huunde e meedan tan seed jomu wi hormu sikki maro fuko kay watta ngari wi nangamni nangamna kala jale gal chaadu karim somi harmini dum nangamni nangamna e de wujju fo jamma ena ar de kare bari sa fadi ja ha ni do ngandu da minen hay adna bi chaadu karim somi ba ahmad tanjay wobbe min jondoto min ñofene min be dentude kaari jida on ngara galama nangam so neddo woni modo woni khalifa jinnaama wala kal way wonde est ce que ne jogi droit nanu be noppi ma wonde kaari hidam oustaz da wana gando ay da fay ko tecce mbada cheikh abdullah jang ngarbe mon na fayda nangam ay kaado hal tegim hal de kaado hal ko ma nahi noppi mo kaldemi o mi suudaaki be bobol kadi dum do fu alakh adi dum so wana hollu alhamdulillah rabbil alamin cheikh mo cheikh abdullah karim ndjay o mo na jaggi faydo o mo dongdo dum ni no allah yidiri no cheikh tijane yidiri no cheikh rani sidi no cheikh abdullah karim so yidiri emin dewi tagal mokko hande emin dewi tagal mokko ha ila yawm yub'asuna te kala jofi lamu billahi wallahi tallahi ko do tan waccinta to waccina do tan waccinta watta tan ko gadi wonde tan kany tan goto walla ne wi yimbe be mbiyeni dum tan ala hal ala masal hayno wodi kono gonga ene wodi